Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ɓay o aduna ko haa seeɗa. Wallahi, mo heɓiiɗo o ronki duncitorde ɗum, o acciri ɗum ɓaawo ɗo e ɓeynguureeji makko. Hee, haray haaju makko boni. Ɓay miɗo anndi menen ñande wo ñande meɗen yawɗo fayda e sendugo jawle faatiiɓe. Ko ɗum men iwri ɗo jooni, ko ɗum tardimi seeɗa min e Cheikh Ndiare. Kono, yo on tigi wakkilo, o duncitora ko Allah okkori mo kon e neemaaji ɗi nani. O naɓira buy yeeso. So o acciri ɗum fof ɓaawo gaa, yo anndu ɗo ko tana o accani ɓeynguure makko nden. Ko ka piire, ka ka haɓe, ko ka sonke, ka ka haaside. Min men, an men. Ko woni na yo on tigi waɗiri mawninkinnaare. Holla no ɓuri fow. Waɗa holloriwi, waɗa yiingowi, waɗa manti, waɗa maabi. Yo on tigi woni yankiniiɗo, o duncitora neema Allah on, o waɗa sadaka, o ardina yeeso, toro Allah yo Allah jaɓan mo. Toriki Allah yo Allah jaɓan en, yo Allah okkor en arsikaaji yaajuɗi, dagiiɗo Allah ɗi barki. O okkor en jikkuuji moƴƴi, o okkor en jikku yankinaare, e jikku teddungal, e jikku dokkal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. O aniyar ɗo, ɓe wi ani ko fossé, canal. E canalji, canal hara no waɗa fossé wol, no waɗa canal, kono ko yiite woni nder ton. Ko ɗum woni o aniyar ɗo. E, o lanndi o wono joom ɓeynguure hara ko miskiino, honno gerta hara mawninkinnaaki? E, o ñaama beru ko o mari kon, taw o hollir ɓeynguure makko nde wonde mo mari buy ɓuri ko o mari kon. Taw faw hoore makko ɓuri ko o mari kon. Ka ñaamete, yankinagol ngol ko waɗugol ko hakindi. E konnguɗi, yankinaare no ara kadi ka konnguɗi, wonaa yo wajjitirɓe, wonaa yo yennitirɓe, wonaa yo holli wonde kanko mo ɓuri lasilaagal. Se mawninkinaare wonaa nde makko joga ko jawdi ndin tun. Woɗɓe on ɓe mawnintinorde, kañum ko lasli, kamɓe ko ɓe keebuto, maa ko ɓe telmile, maa ko kamɓe woni kaari en, kamɓe woni seediyankeeɓe, kamɓe woni ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haa si ko miskinɓe. Donc mawninkinaare na ɗum woni ko haani ko. Ka ɓeynguure on tigi, ndaaren Rasul sallallahu alaihi wasallam gerdi. So waɗiri ni haray woni yankiniiɗo ka. Ko ari golle ko tawi ɓe golla kon, o ara o tawta ɓe ɗon ɓe golla. O ara, o wiya, "Jaaja kaari, neene kaari, addi ɗo basale ko mi herƴanen ɗo." Hein? Ɓe ari jooni ɓe tawi wonde a memina kembuje ɗen, wonde a ƴetta kunɗa lawƴa, ƴetta piin. Almuhim, hay si tawi jooni wiyen on tigi yaata ka kuri. Kono tawa e golle hoye maɓɓe goo, koye ɓe gollayno, ɗi moɗa an tigi golla. Ko yankinaare non. Awa si tawi a gollanta ɓe golle hoy ko ɓe watta koy, beru ko ɓe waɗan ma o, tawa ɗum ɗon no welma. Alal aqal kan. Aywa, daari sun ɗum ɗon, daari o looti ɗum laaɓaali, daari waɗi ɗum ɗo, daari kun ɗum walli ɗo, daari kun ɗo itta kun, kun ɗon liɓa ɗo, kun ɗon liɓitta to. La, Cheikh, a tawi piiji ɗin régila, ɗa sonnaaɓe goo wawata régilde piiji ɗin. Ɓe ni tabiiyan ɓe wowta, ɓe wawa. Tentini ko jibina janɗi Konakiri ɗo. Wona defugol ɓe waawi, wona woppugol, wona paasugol, wona lootugol suudu, wona hunde. Hara ɓe waawi ko mbalnidi. So Allah walli man ɗum tawi ɓe jaɓa, ɗum ɗon ɓe ñeeñani ɓay. Réseaux sociaux ji ɗin no janngini ɓe ɗum ɗon, haa ɓe anndi ko honno ɗum gerdete. Kono fayda ko ɗum ɗon, ta habbo goɗɗum go tooni ɗum. So ɓe defi ko imma suma, ma ronka ɓenndude, ma kono almuhim an wonu no Nabi sallallahu alaihi wasallam wawno no, si tawi ɓannama, tawi no weli, ɓe nafo. Si wela, ɓe na mi haari. Ko mi ta daari no ɗum wayi. Ɓe aybinta few. An kadi, eto wa'a non, taw si kono waɗe ka ɓeynguure mum, men, ko pelletti buy e men na non wayi. Ŋermay ha yiite ɗaano. Acca no ŋerma ɗon. Fuɗɗoto kala ko on tigi waɗano. Si on tigi fuɗɗike ɗo, ɗa anndi 1958, ɗa anndi ko ɗum wannoɗa mi hunde kaari. Ɗa anndi kadi 98, ɗa anndi a wanno hunde kaari. Ɗa anndi 2004, ɗa anndi a wanno ɗum ɗo. Wona e lintugol ɗum ɗon, linta ɗum ɗon, linta ɗum ɗon. Ɗum no woodi ka duyɓe, no woodi ka suddiɓe. Idan, ko yonti wonu ka ɓeynguure muɗum, taw won ɗon commissaire de police. Wonu gooto e famille on. Ɗum ɗon, wano Sénégal, ɓeeɗo annduɓe Sénégal, kamɓe ɓe anndi, yani, jongalle on, so hewti ka galle, hay si ko ministre jo, hay si ko honnujo, so hewti o itti, si ko doloki njani o naɓorno, ma si ko cravate, costume cravate o wanno, o itti ɗum haa gayni o bukke to, o ƴetti doloku makko foygiti gungu. Hara, sa ari a jiɓoto ko hombo woni joom galle ɗen. Andata, na ha hornago waɗe taabe ɓanneɗo, assiette korto karta ko, no ɓannede ɗuma gooto, foppu ɗumanne ɗon, ɓatto ñaama. Alagal, yani, jikkuji labaɗi no moƴƴi. Allah arsuku en. Ɓe maaki o ko boobo jibinaaɗo, ɓe wi kamɓe wo o ewaali, wo kono o iili, o ngaaɓi sundulla. Ɗum ko ewugol non. Wona wullugol ngol tun woni ewugol. Kala ko tindinta wonde hi ko wurɗo tun wawata wadde ɗum ɗo. Na fontande ni tun de. So woni o memmini tun junngo ni, no wawi hara ko ñobbino ga kon, pression on ko ɗum itti waɗi ni. Kono so waɗi ni, ɗum ɗo no anda wattugol ni waɗa ni, ko ngurdam watta ɗum. So ngaaɓi sundulla, ɗum kadi ko holli mo wuuri. Hein? So ili, sho, ko ɓay mo wuuri. Si oɗo waɗi ɗum ɗo, so ɗum tun o maayi. Yalli ko honno fi wattingol mo ngol? Oɗo haray taw ka ronugol o ronay. Si tawi no wodno maynoɗo mo tawata no fewndi ronugol, oɗo ko ronoɓe mo ronay. O lootete, o waɗe kasange, o juule, o surroye, ka berɗe hara kadi ko worɓe waɗi ɗum. Mana oɗo heɓi ngurdam, heɓi mayde. Ko ɓuri sellude kon kadi oɗo, o jonnete inde, o hirsante dammol. Ñande jeɗɗi makko. Naam, ko ɗum si tawi, hay si tawi ko maayi kon, hari o maayino ka reedu yum makko so jibina, madama tere ɗen fof timmi, hari o wuuri ton, o watti memminaade, si o maayi ton noon o jibina ko mayɗo, te ko woni o ronota, ha to ñinaaka ɗo hirsanegol dammol. Kono noon o lootegol, o waɗe kasange, o juule, surroye ka berɗe, hara ko worɓe waɗi ɗum, ɗum ɗo, ɗum ɗon no haani waɗede. La ɓe nodditiɓe wonde ko o ko ɓe sherifaaɓe, andi e nokkeeli goo no woodi wiɓe ko ɓe sherifaaɓe. No toon daneeɓe, no toon ɓaleeɓe, toon hoɓɓe arɓe, no toon taa kamɓe jibinaaɓe ɗon. Taɓan nodditago wina ko menen ko men sherifaaɓe, ɗum naa ko metti fii. Si bakagol tedduɗo, mo ɓe no yiɗi ɗum. Wiyataake pelleti wonaa ɓe sherifaaɓe, kono wiyata kadi pelleti ko ɓe sherifaaɓe. Fiw. Sabu na no woodi ɗo woɓɓe wiɓe ko ɓe sherifaaɓe. E ɗaɓɓitoɓe taarihaaji goo tawaama ɓen koye leydi Europe ga, mi alaa jammutude. Ko toon woni original maɓɓe on. Jooni noon, lasili, goɗɗo inni min koye ɗum ɗo mi jeeya, sa heɓaali dalil pellettijo wonde wonaa e ɗon o jeeya, a waata heɓde pelletti, naa ɗon o jeeya. Kono noon kan kadi so addaali dalil wigol pelletti ko ɗon o jeeya, heɓaali dalil fellituɗo, ɗon kadi a wawi toon, ko ɗum o wi'i. Ko ɗum ɓe wi'i. Ko honɗum woni yeeso to mi annda. Naam. Jaaraama onon du'aniiɓe lam ɓen fof, yo Allah okkor on ko ɓuri moƴƴude ko yelanɗon mi ɗon kon. Fof yo Allah waɗa en moƴƴuɓe, waɗa en moƴƴuɓe jikku kadi, tabintinan e hoore goonga, pooɗa balɗe men ɗen e hoore dewal Allah ngal o jaɓi. Okkor en yaajeede newende e ɓuttu e teddungal, kala sattendeeji ko marɗen kon fof yo Allah ittan en ɗi. Kanko on ittoowo sattendeeji ɗi. Torki Allah lorraaji ko marɗen kon fof yo Allah ittu lorraaji ɗi. Yo Allah heedo en hakkunde meɗen e ɓurɓe en doole e wonɓe e lorrude ɓen fof. En torki Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu en e ɓe o yiɗi o yarli, o arsika en kadi heɓugol doole ka jawdi, e ka gandal, e ka dewal, e ka laamu, e ka kulol Allah. Allah hawten kal janna ɓuri towde. Jazakumullahu khairan. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.